ko Fulɓe kecci e Aarabeeɓe. Ene annda leñol ngol wondene ko ɓe Haasuriyankooɓe, ɓe peeñi gila e yonta Annabi Idrissa, hakkunde Annabi Idrissa e Baaba Adama ko duuɓi 2220. Ɗum ɗoon noon hannde ngol ɗo leñol, so tawii kadi neɗɗo wii ene askitina ngol Égypte, wondene haalaani taarih Fulɓe, haali ko egguru Fulɓe, sababude Fulɓe kecci Égypte. Nde wonno Égypte sosi ɗum ko biyeteeɗo Misrayem. Misrayem ko taanigel Annabi Nuhu, te Annabi Nuhu on mo ngannduɗaa o, kañum jibini Sam e Ham, jaati ko ene wiyee Rakel, on ko Pullo. Ɗum ɗoon noon, so tawii en ngarii haa e yonta Annabi Ibrahima kadi, joom suudu makko biyeteeɗo Haajara, on ne kadi ko Pullo. Annabi Ibrahima jibini Ishaqa, Ishaqa jibini Yaquba, Yaquba jibini biyeteeɗo Laaway, Laaway o ɗo ko Pullo. Laaway jibini Fahat, Fahat jibini Yasar, Yasar jibini Imran, Imran jibini Annabi Muusa e Annabi Haruna. Kono kadi haa jooni, kanko Annabi Yaquba, kanko jibini biyeteeɗo Ruben, Ruben jibini Datal, Datal jibini Namuyel e biyeteeɗo Pallu. Oɗo Pallu addani en wiyeede Pullo, sabu innde nde koko ñawna. Wadde wonaa Pullo mbiyeteno ɗen. Ngol ɗo leñol ko ngol goodnugol, ko adii nde fiitotooɓe becce ene mbiya ko woodɓe ene ngooda. Nde wonnoo ko en woodɓe gila nde goodal ene wela, ken heddotooɓe woodde kadi ɗo goodal weli ɗo, ken heddotooɓe woodde haa goodal gasa walla ko woodnoo gasa. Heddo goɗɗo ene woodi, nde wonnoo ko goɗɗo mo woodnaaka, mo ittetaake e goodal mum, ko oon woodni en, ɗum noon ko en woodooɓe tan.